assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe agence presse lewnande kabaruji diine e gande kese en calmi dendagal wonɓe diine e gande kese fof no potiri goɓal e ɗiɗaɓal e lewnande meɗen kabaruji e tigui rigui en gartiɗo yewtude dendagal chronique ñalawma men hande woni jeeɗiɗi lewru jeenoɓɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi e ni woni eɗen jewtoɗo ko fate gurdam dendagal e pulagu guila e jamanuji ɓennudi e jamanu goɗaɗo hande o e ni woni dendagal holto jaraten e koddigal e wonde holko golluɗen e ni woni dendagal holko poɗɗen wadde holko en mbaɗani e ni woni dendagal e ni woni e haalde e kala dendagal hakkude meɗen kadi e hoddiɓe meɗen e ni woni dendagal kadi e fayidagal e ni woni neɗɗo so wiyama ko pullo kadi e ni woni dendagal a ɓurani hay goto kono noon jaab kadi hay goto no ɓurma e ni woni dendagal andu wonde ka neɗɗo no yimɓe fof ni e ni woni dendagal enen fof kayliñol gotol jaltuɗen enen hirnaki afrique naɓe fof enen jeyda e ni woni dendagal keɗen poɗodira tan eɗen piyodira eɗen mbiya eɗen mbarodira goto fof no ƴeewa mbate ina ɓuura goɗɗo o kono noon sen ƴeewi enen fof wonto kawriɗen e kalten ko e ni woni dendagal pulagu ngal ɗo ɗemgal meɗen ngal kalten hande holto jaraten hen haade men nadde e yewtere nde calminen worɓe fulɓe moƴƴuɓe malaɓe kadi yiɗɓe kadi dendagal jewte meɗen lewnande kabaruji diine e gande kese bandiraɓe e tigui rigui e yewtere meɗen hande mbiɗen jahaten ke pulagu woni dendagal guila e duuɓi ujunnaje kay so teskama so wiyama ɓoyendi e ni woni dendagal ɗeɗo leyɗele en ɓurani hay goto ɓoyde yimɓe fof tagda e ni woni yimɓe fof garde ngoɗo aduna kono noon won joguinoɓe aadaji e piine ɓoyde ɗeɗo piine ɓoyɗe ɗiɗo aadaji ɓoyɗi e ni woni dendagal e pulago kay teskama tay e ɗeɗo leyɗele e ni woni dendagal e leñol ɓurgol alɗude dendagal e banggue culture e aada e piine hono pulago ala e dendagal leƴƴi afrique foof ko fulɓe tan e ni woni dendagal jiiya e leƴƴi afrique ina jogui sappo e ɗiɗi hinde ndeɗo sappo e ɗiɗi hinde fof kamɓe fof koɓe gotum kamɓe jiidu yumma e baba ko neɗɗo goto jiidu yumma e baba e ni woni dendagal ko heddi ko meccal o ko gaynako o ko demowo o ko tafowo o ko ɗatowo o ko cehowo o ko mahowo o ko tafowo e ni woni dendagal ko ɗum woni pinɗe meɗen gandanɗa hoorema oɗo ko ñeñowo e ni woni dendagal woni bambaɗo e ni woni dendagal kamɓe fof jiidu yumma e baba hoko serdiɓe ko mecce ɗe noon jaaɗen ha ɓoye battuɗen ɗum hono ni hankkantine ko hunde nde worde e ni woni ko hunde nde gandanɗa hoorema battuɗen ɗum e koye meɗen nanguɗen ɗum ha tiiɗi nanguirɗen ɗum banggue ñiɓɓo hunde foof kala ko jiiɗa e aduna woodi ko banggue ñiɓɓo e banggue jayniɗo e ni woni dendagal so tawi neɗɗo ƴeewiri tan banggue e ñiɓɓo o wasa hebde moƴƴere ko yayni ko banggue ñiɓɓo o heɓta ko yayni ko fof ha laaɓa watta ɗum ko ñiɓɓiɗi sa ƴeewiri hunde kadi banggue kadi jayniɗo hay sono ñiɓɓere nde kadi e ni woni dendagal kadi andu ɗiɗɗi foof e ni woni dendagal ganda ko moƴƴi e ko boni taroɗa ko boni ko ndewa e ko moƴƴi ko ni woni dendagal kinɗe meɗen e ni woni dendagal gadde meɗen caɗele gadde meɗen lor gadde meɗen basal gadde meɗen ni woni dendagal caru e ni woni ha leñol ngol ɗo sari so tawi hono no ceernajo o e wiyanno ni so tawi en dendi enen fof en goni gotum ni woni dendagal hay amérique enen ɓurata sembe kono abboye duuɓi sappoji ujunnaji e limama ƴewama archéologue en les plantéologue e ni woni dendagal ƴeewaɓe batteji leydi e tugganma leydi misra ndi ha yettanima banggue Mauritanie to haade ma banggue Sénégal Sierra Leone Libéria Cameroun Nigéria ha yettanima leydi Éthiopia e ni woni Ouganda Rwanda ɗeɗo leyɗele Soudan e ni woni ha Djibouti e ni woni dendagal Somalie batteji leydi fof jiitama ɗo e ni woni dendagal ko ubbino e nder leydi e ni woni holli honnoɓe ɗo honno ɗo ko leñol fulɓe ngol ɗo tigol gonɗen ngal ɗemgal ngal kalten hande koko mbaɗanno gollal mbatten hande ngal aynude e remde e tafde e ɗadde e maade e awde e ni woni dendagal ɗum e golle meɗen e kono noon ɗum ɗo de ɓooyi juuti e ni woni dendagal yimɓe heɓe jalti garti tawti en dow e mbaɗi sédentarisé kañumen koye men koɗi mbaɗi guure mawɗe e ni woni dendagal mbaɗi satoji muɗumen e mbaɗi kala dendagal e nafoje e jooɗima e ni woni dendagal keeɓi leyɗele jangguini ɓesguji muɗumen kono enen holto jaraten ha hande e ni ɓuuri hewde e meɗen en mbiyata fulɓe fof won fulɓe waɓɓe réussi sanne no feewi e wonɓe guure mawɗe kadi jangguɓe kadi janguinɓe e ni woni dendagal kadi fewnuɓe kadi mbaɗi jawɗele mumen kadi maahi nokkuji mumen kadi jiiɗi nokkuji mumen hono gañi komin woni afo belɗo hoore en e ni woni dendagal sa yi Dakar a yi Horko Diéré a tawat fulɓe ne mbaɗi waɗde baɗɗe fayida hono mumen kadi nan hen kadi ha kewi nder leyɗele meɗen e ni woni dendagal e waɓɓe golle baɗɗe fayida e ni woni dendagal e ni noon holno wayi en majorité o holto woni majorité o ɓurɗen yidde ko gaynaka ɗeɗo leyɗele hande ɗe gonɗen oɗo sahel hande tugganma gandanɗa hoorema guila Soudan ha yettanima banggue hirnague to banggue Sénégal e Mauritanie ga e gaynaka ka de ina moƴƴi no fewi ina jooɗi kono noon ko lori en lor mawɗo kono teskama kay e mbaadi pinal Afrique e ni woni dendagal e aadaji muɗum e yimɓe wonnoɓe ɗo e haɓɓannoɓe haɓɓitannoɓe e ni woni tirannoɓe tirtannoɓe ko ngol ɗo tigui leñol pulagu tugganma leydi Misra ndi tawama kayni ko enen gonno hen ko enen mbaɗanno hen ɗeɗo gueɗe ko enen gurno e ɗeɗo gueɗe ni woni dendagal mbadiji aadaji gonɗi toon ɗi markaɗi ha joni ɗi ɗum woni ko gurɗen ha o ñalawma hande ni tawama hay e defte witende Linjila e Tawreta woni defte ahlul kitabi en hay konngol fulfulde nde massionama toon woni ñoƴƴama toon windama toon kono ñoƴƴa nanga watta e tafsiraji goɗɗi no ɓen pamirta wona hono ni e ni woni dendagal sen gari ɗen mbaɗa ɗum ɗon tawde holko waɗi noon kala tafɗo
hun tafto e mbaadi muɗum ɗum wawi wonde fof so mbiɗi wurde gurdam moƴƴam tawi wonko goɗɗo jeeyno itta ha laaɓa mbatta ko maɗa ko ɗum woni koɓe mbaɗi ko kono lin jiila e tawrede sa ƴeewima taw toon fulfulde nan toon e ngol ɗo leñol de jomiraɗo sifima ngol e dendagal defte asmaniyankoje e kadi hoddiɓe mabɓe hewɓe sifima ngol kadi eni woni dendagal kono noon holto jaraten hande oɗo saha enen pulago ni woni dendagal caɗele joguiɗen ɗe e nder ɗeɗo leyɗele sa ko addi ɗum en jaɓani hodde en jaɓani janggude en jaɓani rendude en jaɓani gandanɗa hoorema jeeyede e fewjanoɓe leyɗele kala hunde ko mbaɗɗen mbiyeten kono harmi mbiyeten de ɗum ɗo ko moƴƴani e mbiyeten wonde e gandanɗa hoorema e wonde laamu moƴƴani wonde militaire moƴƴani wonde police moƴƴani wonde gendarme moƴƴani ha ɓen ɗon goni ɗum ɗon e ni woni dendagal to leydi ndi fewjante leyɗele ɗe to pewjante to en tawaka toon ko ɓuuri hewde men tawetake toon ni woni dendagal ko boni fewje e meɗen kala nde neɗɗo fewjan maɗa hunde ka tawa ko fewjantuma tan koko bone maɗa e ni woni dendagal pulagu e yimɓe mbatta hakkillaji ne moƴƴi ganda en ɓendigal ɗo dawle poti ɗum ɓendude ha gantini e ni woni dendagal joɗat tan e laddeji e ni wadde nguron tokkoson e nder laddeji taw wuuro woto no fawno wonde hoɗo ngoɗo wuuro so hoɗi e ni woni dendagal mbawa hebde kala moƴƴereji e jaam e ni dendagal e kese e ni woni dendagal e keɓa kala ko poti hebde e nder lawmu he keɓa e muɗum keɓa hôpital uji keɓa e ni woni dendagal éducation moƴƴo keɓa e ni woni ndiyam keɓa laaɓal keɓa jangde e ni woni dendagal kuule e kerse e ni woni dendagal mbawa yoltanede hakkeji muɗumen e kono ɗum fode en jaɓani ɗum ɗon ko ɓuuri hen hewde ko gabbiɗen kay ni dendagal e gaynaka gabbiɗen koye e gaynaka kadi ko wona gaynaka jaadu koye jamanu hande holko woni jamanu hande o de e gurdam waylima e ni woni dendagal leyɗele patti yimɓe ɓeydima hewde e ni woni dendagal leyɗele natti wodde e ni woni dendagal watti hen natti dañede rema e ni woni dendagal awa kadi eggude jaaha banggueji foof ko ɗuya toon ñande foof jaaha Mali goniya toon duuɓi temedere garta ga to gonnoɗa mbiyeɗa wonde ka koɗo ɗo ummoɗa Mali gara koɗa oga banggue jaaha kadi to garta ɓe mbima wonde an ka koɗo taw an jeynoɗo e leyɗele kono noon a ala signature a waɗani hen signature ma neɗɗo so jeeyi hunde waɗat hen jelde waɗa hen signature muɗum sa ari e nokkuji taw satoji mawɗi ma hen tawa kaaƴe ɗe ina binda jeldeji ne binda mandeji ne mbaɗa ɗum ɗo ko minen jeeyi taw noon ɓen ko ɗon gari ɗon garno ɗon de ko an jeyno ɗon kono jaaɗa goppirɗa ɗumen hen e gare ndenden janggen koɗen kadi e ɗum kadi ɓuuri hawnade nana jogori wadde ɗeɗo leyɗele won hen ko fuɗɗi wadde yiyama hande repli identitaire woni kala dendagal goto fof nana o fotta e leñol mum ene suddo leñol muɗum ina ƴeewa betena yoliri leñol gongol ngol donc hande ne wayno leyɗele kewɗe walla yimɓe hewɓe hande mbaɗi ini kañum fof ndendi nana mbaɗi koye muɗumen ko gotum ina jogori dendagal haɓade ngol ɗo leñol pulago heɗen darana paasa e guite meɗen e ala fof ko mbaɗɗen hen kono noon en mbiyaka hen ƴettude arme ɗen kaɓa hew goto de kono noon mbaɗen fayidaji e koye men ganden ɗo ko enen jeeyi ɗo enen ɓooyi ɗo ko enen gadi ɗo hoto jaab jamais ko jeeyɗa goɗɗo heeɓa ha para ndewa caggal maɗa yelo aɗa ñaago aɗa wiya wonde e dendagal ɗum ɗo de e ko min jeyno ɗo e fetil warata lella ɗeɓi mayde safata hirande eni woni dendagal ɗo mani babam jofanno ittata tuuye kosam ko jeyɗa ko waɗa feere jeeya ɗum nangga hen ha tiiɗa eni woni ndena ɗum eni woni dendagal defte bindama hay woɓɓe ɓe jeeyaka e meɗen tubakoɓe arnoɓe wittoɓe eni woni mbiɗa paléontologue en gandanɗa hoorema ɓeɗo ko archéologue en bindi defte eni woni dendagal kaali e leñol men haalaji moƴƴi kadi kolliri gongo kono ha joni ndi en jaɓani ɓurɗen heddade kay ni dendagal rewde ko alana men mana eni woni en mbatta renouvelé en kesɗitinta hunde jamanu woni ɓooyo e jamanu ɓooyo yadude e jamanu ko kesɗitinowo gueɗe woni gandanɗa hoorema jaadinowo gueɗe muɗum e gueɗe aduna garɗe ɗeɗo kese ƴeewa mbaɗa adapté ƴeewa no gurduɗa hen gurdam moƴƴam mbatta aynude gaynaka dabɓa mbatta remde ndema dabɓa ndema ko woɗɗoyani eni woni dendagal son jiiɗi ɗiɗo desiji kollirteɗi ɗo ɓe kollirta ɗo ko fulɓe ɗiɗo desiji kono abbo e duuɓi 1 ujunere e nder sahara heɗi goni diwan Algérie en Mauritanie en hoko wonno ɗo ɗum ɗo ko fulɓe ɗe gandino fof ɗum ɗo ko nayi fulɓe gonno ɗo kadi ko aadaji men goni ɗon donc firti ko mbiɗen ndemen ndema dabɓa eni woni dendagal mbatta nehde jawdi ma to woɗɗani gaynaka ko woɗɗoyta eni woni dendagal tawaɗa awa huuɗo ko mbaɗana Amadou Ba waɗata ni gorko mo Kuccala eni woni dendagal e jogui ko e hono makko ene kewi kadi jogui ko guese muɗumen huuɗo jogui ko jawdi muɗum ndi neehi nayi men ɗi mbaɗi ɗum valoriser tellement ha mbatin nayi Hollande ɗi ni kadi ɓe jogui nayi Hollande ɗi kadi naggue wote eni woni ñaale wote jibinangue yarowo eni woni dendagal lebbi sappo jeeya ɗum million ngaji eni woni dendagal tawa sa gaynaka goɗɗoy ka jawdi tampudi ndi hewani tew eni woni dendagal ndi ala kosam tawa ɗum ma ndendina kolti joyi walla jeegom ne mbawa ɗum ɗon hebde eni woni dendagal yimɓe mbatta hakkille sanne no fewi ganda wonde ɗiɗo nokkuji e nokkuji meɗen kono noon neɗɗo wawa jeyde hunde tawa waɗani valoriser eni woni teddugal woni jeeyi wodani neɗɗo tawa waɗa valoriser nokku oɗo woni wadde valoriser nokku koɗa e makko e ñiiɓa e makko e ni maha e makko mbaɗa e makko madiji moƴƴi eni woni dendagal mbaɗa e makko les infrastructures jangguina e makko eni woni keɓa hen kala ko jiɗɗa heɓ laamu hersata laamu hulat so tawi a jaggodiri e bande on koɗi on ñiiɓi tan laamu ara mon ko jiɗɗon fof waɗana moɗon hula moɗon eni woni dendagal ballodiren muɗum jeeɗeno muɗum woni an woni neɗɗo lamɗo par ce que an jeeyi laamu ngu kadi an wonata laamu ngu eni woni dendagal mbaɗen feere janggen naten e laamuji ɗiɗo eni woni dendagal mbawen wurde mabɓe gurdam moƴƴam eni woni taweɗen ko fewjete ko
enen pewjen hen koye men ko moƴƴi e meɗen e kono mbiɗen de e wonde oɗo saaha jamanu o jiiɓima sannene fewi en jiiɗi ɗo haareji yimɓe heewɓe ndendi gonti gotum e ni dendagam habde pulago kono noon de pulago meeɗani hulde ɗum ɗo wona joni meeɗi fuɗɗi wadde wona joni meeɗi wadde e ni yimɓe heewɓe rendude e ni woni dendagal ne kaɓa e pulago holko waɗi noon e ni woni dendagal kono noon kamɓe ɓami ɗum wadde ko hay goto meɗen hen dañde victoire meɗen goto meɗen alhamdoulillahi e ni woni dendagal sa nangui pullo no famɗi doole walla e ni woni dendagal aɗa yiɗum no wone ladde e ni woni dendagal mbiya oɗo ala to alata jeeya kono wallay sa fiima walla a waɗimo hunde ko boni a toñimo so felti yoftadema ko pular wiyata ko so neɗɗo moɗi jalo goppu so yeehi dow wuuro so ni woni dendagal mbi so uru ndu ari e ni so noppi ɗi garani so alhamdulillah joftini lillahi woni pulago e ni woni dendagal watnoɓe noon ɓe foof moɗnoɓe ɗum ɗo ɓe foof mbaɗi bonande mawde hande ne fewi nder ɗeɗo leyɗele sahel e ni watnoɓe oɗo probléme kono abbo hande duuɓi sappo eɗen jii repli identitaire oɗo gonɗo ɗo kono noon nde wona fulɓe gaddi oɗo probléme ko woɗɓe gaddono jeyno oɗo probléme e ni woni dendagal neɓe kaɓe ɓen haɓe tampi ɓe mbiya ɓe nannu hen leñol ngol e ni woni dendagal ɓe girbi ɗumen e ni woni pelliti yoftade ni woni musiba waɗi hande ɗeɗo leyɗele en jii hande e ni woni jeygue bongue woni ɗeɗo leyɗele e kono noon de e wonɓe cuwa nadde hen kono noon ɓen ɗon ne mbawi natoyde hen kono noon holno natiroyte hen ɗum ko enen jolote ɗum ɗon ndenen leyɗele men pewnen leyɗele men caloɗen kala dendagal sa woni républicain joni leydi maɗa wuuro e leydi maɗa a fotani jabde neɗɗo goɗɗo arana bonna leydi maɗa kala to garɗo no bonna leydi maɗa so tawi hay soko yumma walla ko bamma jibinɗo waɗa feere mbaɗa ɗum dénoncé e ni woni dendagal e tawa noon laamu ngu kadi toppiti rewde gonga e ñawde gonga e haalde gonga e wadde gonga e ni woni dendagal neɗɗo fo ɓeydo yidde leydi muɗum ko laamuji sa dépende muɗumen so laamuji ndewni lawol tan e ni woni yimɓe ndewa lawol so laamuji ɗi boni kadi yimɓe ɓe bonata saabu so laamu ñawani gonga tan joftoye waɗata so joftoye waɗi noon nden désordre waɗata désordre waɗi noon nden haare waɗa so kural gotal fellama ni woni dendagal no weeɓi kono noon dartin ɗum woni probléme o ɗum noon bandiraɓe teddinen koye meɗen teddinen leyɗele meɗen mbaɗen feere janggen jaaden e jamanu ono yarata ni e ni woni dendagal jawdi men kewndi ustendi battendi leyɗele battendi investissement faade jangguinde ɓesguji ɗi e ni woni dendagal wooda ko naafi en e ni woni dendagal ɗum tan woni nafoore meɗen ɗum tan woni malu meɗen e ni woni dendagal enen pulago e ni woni dendagal holko mbiɗen wonde wonko jogori aroyde ko ɓooyata ko tijja kono noon ɗum ɗon en mbawi ɗum wadde évité eɗen koɗi eɗen kodde yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓeeɗo ko bandiraɓe meɗen kay meɗen jeeyano kono noon mbaɗa déraciner ɗaɗi men ɗo fa itta e men nawa banggueji goɗɗi ha caggal ɗum keptidimago muɗumen e ni woni dendagal jalti e ɗum ɗon ha laaɓi garti nana jooɗino deƴƴin wonde meɗen ina keewi e ni woni dendagal ko yimɓe joom en sembeji en gollotoɓe kadi e ni woni dendagal na jiiya nana heeɓi kaya mbeyaɗo ala jeeyɗo ɗumen ina mbayno ko sawru wondu hakkude yimɓe ɗiɗo haɓɓe ni gadiɗo hen fof kayum jeeyi holi ɗum ɗon ɗiɗo haari jogorɗi aroyde yeeso ɗo ko kalaten ɗo joni ko banggue Mauritanie pataten e leñol ngol ɗo biyetengol haratinen ko ngol fulɓe ko ngol jolfuɓe ko ngol bamarankoɓe e ko ngol leƴƴi Afrique hirnangue foof ɓeeɗo ɓalejo arabe meeɗani wodde wodani kala jiiɗa ɓalejo ina woni arabe andu ko nawaɗo omo wattuyano arabe o ni dendagal waɗa déracine itta e ni dendagal ɗaɗi makko ni woni hen to banggue tuareg en ƴetti ɗum wiyeteɓe bellaɓe kono ɓeeɗo de koɓe bandiraɓe meɗen en ñagoto ɗen pulagu ngu to banggue Mauritanie en Mali en mbaɗe feere gandon ɓeeɗo ko bandiraɓe meɗen mbaɗen feere ndesene mabɓe ɓe ndese meɗen gurdene mabɓe gurdam moƴƴa mbaɗen feere jokkodire mabɓe mbaɗen feere e ni woni dendagal jogen alliance moƴƴo hakkude meɗen e mabɓe koɓe garani ɓe rokku so tawi a yiiɗi ɓiɓe ya resoyi e ni woni dendagal jiidon yimɓe jiiduɓe foof resodiroɓe kamin woni jiiduɓe e ni woni dendagal jiiden sen jiide mabɓe e ni woni dendagal ko aroyta ko so yiya aroy taw goɗɗo wa rendinde meɗen so wona ɗum ɗon de e nduɗo sawru wondu hakkude yimɓe ɗiɗo habɓe e jogitari e ni woni gadiɗe fof kamin jeeyi ɗum noon koɓe bandiraɓe enen goni kamɓe goni enen haydara en ceerani ko ɓiye tan nangga nawa haalnoya ara beere to e ni ɓi kaari nangga nawa ko ɓi pullo o ko ɓi jolfo o ko ɓi séréer o e ni woni dendagal ko ɓi bamaranko ɓen ɗon ko enen goni kamɓe ɗum noon mbatten hakkillaji so tawi en mbaddanɓe alliance haareji nana garoya ɗo yeeso haareji bonɗi haareji leyɗele haareji diwan bandiraɓe fulɓe e ni woni dendagal Mauritanie Sénégal e Mali mbatten hakkillaji ganden ɓeeɗo ko bandiraɓe meɗen e ni woni gaccen ko ɓenni ko e ni woni dendagal gonen gotum potten ɓe meɗen e ni woni dendagal ɓe jeeyi yimɓe so ndesodiri tan e baaɗen goni to baaɗumen goni gay tan e ni woni battire so dirde on gonta habde hankkantine kono yimɓe ɓe ndesodirta e ni woni dendagal leƴƴi ɗiɗi ɗi ndesodirta moƴƴata e ni woni dendagal ɓooya hoddude so ɓooyi hoddude tan kaɓat voilà ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗon jinɗen ɗo haalde hande ko fate nde ɗo yewtere ina wayno yewtere nde yettima hedde quelques minutes hankkantine mbawi ɗum kuppude ɓooyata golle diine e gande kese ko wadde yimɓe sensibiliser e siftinde ɗumen e siftingol e ni woni hollude kadi wonde ɗum ɗo de ina wawi wonde ɗum ɗo de ina wawi wadde e ɗum ɗo de ina wawi addande men caɗele so yiha waɗoyi e ni woni dendagal jertinde kadi e hollude wonde dendagal innam aade hay goto ɓurani goɗɗo jomiraɗo dewi komi tagui moɗon mi waɗimon dewele gorre mi waɗimon leƴƴi leƴƴi e kinɗe ka mbawan andude ɓuura moƴƴu tan ɓurɗo hulde Allah ɗum noon e kulen Allah goppen hypocrisie woni naafiguere tawi ka julɗo komi julɗo ari arani ɓiye ko mbawɗa wonde ko wawi wonde fo rokkumo e ni woni dendagal kadi so tawi an a yiiɗi foti ya addoye ɓiyum so wona ɗum ɗon ko hypocrisie woni
naafiguere ko mbiya ka julɗo tawa noon an ko Allah haali ko a watta hen haydara ƴewata ko welma e adama e pinal ko mbaɗa ɗum appliqué e tawa noon ko jomiraɗo wima ko an haydara watta hen kono noon kala to daariɗa jamma e ñalawma kollirta yesso o ko diine ɗum woni naafiguere naafigui ne ɓuuri bonde e kefeero eni woni dendagal kefeero kay natata tan ko jeeygi kono naafigue jeeygi ɓuuri wulnirde natata eni woni dendagal bandiraɓe on jarama no fewi on calminama on beltanama kala kadi tatande wande hen kadi eɗen mbiya yimɓe kadi yo gaccu hakke kadi so Allah jaaɓi ɗum wona eni woni dendagal muuyo meɗen e ko ni tan ko yidde jertinde leñol ngol tan kadi e famminde e moƴƴinen koɗɗigal hakkude men e bandiraɓe meɗen eni woni dendagal jiɗodiren e koye meɗen yidde hoore mum sa yiiɗa hoore ma hay neɗɗo goɗɗo mo kodduɗa o wawata yiddema saabu on andi no mbasɗa wasa wawde hoolade hoore ma ni on hoore mum wawata hooladema e ɗum noon bandiraɓe fulɓe kolɗen koye men eni woni dendagal cuuten juuɗe men ganden wonde ɓurani e goto hono goto ɓuuri men kadi eni woni dendagal paggoɗen e aadaji e pine galɗinen aada men e pinal meɗen battenen ɗemɗe meɗen e jiggoyɗen ɗemɗe jiggoyɗen aadaji e pine battenen ko men ko taften ɗumen mbadi meɗen ko moƴƴi hen fof ciwten jeeyen ka boni hen ko fof goppen ɗum noon bandiraɓe on jarama on calminama on beltanama en calmini dendagal wonɓe dente meɗen baɗade barke ni woni dendagal bandiraɓe onon fof on jarama on calminama on beltanama on mbiya bisimilla moɗon e ni woni dendagal e jewte meɗen diine gande kesse